mi wino on ceerno alpha baji ko ceernajo jaɓanaɗo machallah kala liggey mo waɗanma a weltoro no fewi liggey jalla gollal jawgal ina wawi wonde ƴewgal lamgal ina wawi wonde so tawi ko caɗele goragu joguiɗa aɗa wawi arde kalda e o biyeteɗo ceerno alpha baji o rokkuma piɓol on saaha tiiɗa te tedda to bangare rewɓe ɗo joɗiɗo ko juuti dañani ɓinguel walla joguiɗo ɗen caɗele kanko ceerno alpha baji omo safra ɗum te ko yontere liggodirton ma yi waylo aɗa woni e dewgal ngal welani hani aɗa jogui kulkuli ngam joom galle ma addude debbo goɗɗo a yetima to bawɗo muɗum surde kanko woni ceerno alpha baji ko nyawuji emori ndo siti e ko way noon omo ɗum safra ɗum ko balle sappo tan jokkotirton o safruma ha cella tul pisole ha e gueɗe gañoje sa ari to makko ɗo ganda foof gasi aɗa yiɗiri e debbo walla gorko te a yiɗa o janfoma jokkodiri e makko ko yaawi kanko woni ceerno alpha baji omo ummi toon to Burkina omo joɗi to to Dakar numéro makko ko 77 137 23 82 77 137 23 82 ceerno alpha baji machallah. Allah e jinnaɗo mi ñaganoɓe Allah yurmito yaafo ndeɗo ñalade noon nde jombayi galle amen sabu minen jinnaɗo amen meeɗa haɓɓu min guurde jinnaɗo amen haaɓe coodima min meeɗa yihoɓe kadi wadde mawnam hajjel noon alay sago gueɗe aduna ñiiƴe ɗemngal koddi kono seeɗa fof pergetira ko ɗum gueɗe tosko so wonani jiidigal yimɓe so kaɓi tan min mbawi seedu kono jiiɗi mbawa seedu min jetti ɗon mba basino ƴettuɗo o kanŋe mum suuy e jooɗi amen wiya amen nawen guurdon hen wadde ko yiɗ e hormaji jinnaɓe amen min jetti hen kadi ceerno sumare oɗo kamne ko dariɗo hen ina yiiɗi galle o kala kewe galle hen ara wadde alay saago oɗo ɗiɗi ñalawmaji gari mi haala ɗum bandiraɓe fof tina ɗum Oumar Sy kamne heedañi galle he keewi kala min ƴettiɓe kommu kala min joɓɓi dinam wadde dendagal commune o dendagal Sénégal fof min lutti ɗumen teddugal ngal ha arti jangguiɗi min dañi nde combat o yimɓe fof nangi hen hamin dañi ko min dañi fof ɗum jibinde ɗo ñalani onon noon wambaɓe e yimoɓe min jetti on ononni ko cosaan Poular jeeyi ɗum wadde min mbawa on accu e siko dabbuɗo ɗum dammitama nokki on damdi ballitoron kono oɗo hajji mbawi ɗum wi tan ko yo Allah junnu balle mum ha yeeso ha yeeso ha yeeso kadi jombaji oɗo e mawɗum gadduɗo ɗum o mbiɗon Baba Basir min jettan feewi ɗumen ɗum yaafno e
gueɗe aduna koddi kala en heewi woni hen ɗum ñaagode dañat ɗo ɓisu ha waɗa hen ko nawta kadi galle to saabu ɗum ɗo koddi kala e meɗa andi jibi miñam ɓerde nde heewi ɗum noon mi salmini on onon fof kadi kon belteɗo no feewi jibi noon yetti kaw basir ha woyi kono min mi yetti kadi jettal saabu so jaɓa resede galle basir o jaɓan ɗon muñ o jibinta oɗo wadde noon tawde hande ɓe jibini ɓinguel moon ha ɓe gaddi ɗo ko yettere Allah no feewi ko yettude noon jibi miñam kadi ñaago Allah yomin ɗo gurdu min gurduɗo ha duuɓi kew Allah hokka ɗum debbo moon onon hono ɗum mbaɗan do yo Allah hokka ɗum debbo nenne ma wonko mbasimaɓe ɗo noon ñande fof Allah itti men aduna ko jibi woni gorko ma wata yaltu galle ɗum men ma ɗum wasi yo aduna ko gurdam e mayde woni hen mbeɗa yetti noon mbir o mi liɓ noon saabu somi liɓani ɗum mi heɓata debbo kono mbeɗa yetti Samba Diallo promoteur o par ce que kañum darnal lammo restan nenne wadde min Basir ala ko geƴƴinimi mo wona esam woni esam ko lambo ɗum yo andu ɗum walla kadi jatta woɗo walla jeynam oɗo emi yetti yimɓe wuuro ngo fof ha heddi Mamoudou Dieng haynen darde woto Allah hawrin amen saabu kam itti dewlam dewde dalgal tawi gonga kam nayi debba mi yarlatako ɗum mi yafatako ɗum bonɗo wuuro ngo sayi wuuro ngo kefeɗo wuuro ngo ko Mamoudou Dieng ɗum noon jeynat hat kam yaafo e haala he ɗum ko hakkunami e Mamoudou wona hakkude men saabu hande mi yettima guel ƴettungal ɗo dewgal aɗen jaggi aɗen haala moƴƴo aɗen haala yoɗɗo yettude noon suddiɓe Mamoudou Deɓe woni bojel e maayi koɓe tinni koɓe muñi saabu Mamoudou kam en gandi jikku dedaɗo waɗat ɗo woppiɓe ɓe ñamminani yarnani ɗum noon min yo Allah suuram e bone Mamoudou tawno dewgal ittugol dewgal ɓe a naafi goɓe wonnoɓe hen ɗin mballa Mamoudou ittude dewgal ɓe batti ɓe jaali Mamoudou waɗata ko mataw kay hajjel hewani doole walla hajjel hewani koreji walla hajjel kay ko mataw ko gagnata kono Allah noon Allah bonnunoɓe fof Allah fewni han ha feewi Allah addi hande cuɗugel toksel paɗɗugel jaaɗo hay Allah so haɗima huddaro ko ma hunde ɗum noon mbeɗa yetta kadi onon ñeñɓe ɓe ɓe ganduɗa hande on gaari mbiɗo lenguru bambaɗo mi okki ɗum ngaari jimowo mi okki ɗum ngaari Adama mi okkima wiiki sabu pullo foti okkire nayyi komin tawɓe nayyi onon on tawi bambago min noddi on gari on tawdorama on mbaɗi gueɗal moon yettude noon Oumar Sy kam waɗani ittani eyyi mi namtanani ɗum haydara kono kadi o wallani kadi eyyi ɗum kadi wadde ɗum ɗo tan wonno hen yewteram oɗon jarno oɗon jaafo tawi on kalmi hen ko fewani kono Mamoudou Dieng kam mi yafatako ɗum mi yarlatako ɗum haddal assalamu aleykum bandiraɓe tawi ko weltare hande nene miɗa nde ko beela hande wona haala wona dugol hande mi duwontoma tawno ka miniraɗo moƴƴo min gonmi Dakar kan heddide nene e baaba nden dañƴa caɗele dewgal ma ne gatuɗa ko ɗon tan hay goto andirama koyngal bongal hay goto andirama ko ɗum kunu ko bongo ɗum noon ko muññoɗa e galle baaba tinnoya muñɗum ɗum ɗo saabu debbo ala sona suuɗum nafoore debbo ko dewgal mbeɗa wiya yo Allah fewnu so fewi yen tawi yataw ko Allah ardi dewɗen yataw kadi ko ɓesgu e jawdi nodduɗa yo konde malen miñiraɓe ma boyanne tan ko yeewe kono kay debbo ala ko jeeyi so wona dewgal ɗum tan woni hen sono wonano ɗum wallay galle baba aɗa heeɗi hen kono noon fayida debbo ko rese Allah waɗe dewgal he bat andi ɗum noon kadi gorko moƴƴo an adani sens mon ko adi man jaaboyi wona hande
wadde wamma mbaɗum hen tan Yokodi male yo mari jamba. Jimmile mi waɗi ɓoggol 500 000 Yokodi male yo mari jamba. Oh jibi mini ma kodi male yo mari jamba. Yokodi male yo mari jamba. Yokodi male yo mari jamba. Jallo Aliou Seyni yo kodi male yo male jomba. Aliou Seyni Alassane kodi male yo male jomba. Yo kodi male yo male jomba. Yokodi male yo male jomba. Yo mala jomba yel kodi male yo male jomba. Yokodi male yo male jomba. Jallo Aliou Seyni yo kodi male yo male jomba. Oh jena minyam yo kodi male yo male jomba. Oh yajel mini ma kodi male yo male jomba. Oh jena mini ma de duli tayo dela. Oh nene gasa am de duli tayo dela. Gande della veli kam delode tayo dela. Jalo kele garayo de duli tayo dela. Oh nene gasa am de duli tayo dela. Gande della veli kam de duli tayo dela. Oh jibi mi ma de duli tayo dela. Oh ya da ma de duli oh jibi suji ko ma de duli tayo yaadnam he jamde ko mbar ma e ñan ni male ndo ɓem sikni wayno wuur antar min du hot sebal wallam no ma jim hot jommajo mboyn waɗa an mboyn ɗo ma kene golle na fanna mboy mo ɗum mo ɓeydi on jaram hen maɗo ngala kalis wadde onon ɗon jamkino on ngala kalis ɗum taga oɗon jamkino on jaram jim umana waɗi to an waɗi jim wi ɗum jengi yoɓe kam ɗum suudu hay jeeyi hay jeeyi min maɗo ngala kalis jeeyi ko oɗon jamkino miñiraɗa yamkino mawreɗa nan yamkino jaafe amen tan ha goɗɗum ngo tawi ɗum wawi won tawi ɗum wawa won kalol ngo yeey min de min mbawa yal suundu pus suundu kam min mbawa ndiyam min de hande kene ko mbalda dañata jombaade aɗa andi ko woni ayi min wesi on ndesani yo kam wuram imme non imme wota toñe kam kon kew wonno kew ari ha ɗo kam galla woni teddungal si ɓooyi on jala deñel immo ƴettu bagage ma an ƴettu bagage ma ƴettu hodduma jaaha ƴettu bowal mbimi ƴettu bowal woni min coot feri bon baɗi onon o ganda tedduga ken kil futur men soki leltan onon kam turbe
ƴette bagage man hay jiraji ni ngas jim deggiram ɗum bagage o alma kama no bagage o min ƴettama acco ac mi taƴannude a watta liwa ɓuri ɗum tan ma wallay ma ma ina weela walla ina metta ken gil futur ha joni mais sokillela yakka hey wota gajji da ɓuri gajji ya kam yaafa noon ka baba ay min jofti ka baba de ɗum noon tan ala way nani keccuma tan gil futur mbaɗa jeena jeena ɗum jim suudan ɗum wertuɗo har wawi watte tan nawen omen nene goyta ndin waɗanam fonnano kam ma jen woɗi ay muta enne kay ala ɗum tan woni enne kay ko yiɗo ko ala sago waya kallo ano naati yagal kamala galle amin nawa ɗum tan nawa jim waɗa ɗum ha welto yaɗo ko ɗum jabbo ana woto Well, nani gardama ena ɗo amin tinna hoorema no feewi kala no wirma waɗiren ɗum ko gokkoma lawolal yomalen dina o kay kala haalante tan kam haalnam ɗum yo won suudu fatimata bintu ya rasulullah amin tawi wonde yettuma wallahi goɗe ami yettama naɗɗo Joina ballewi. man hen kam wata juftu en ji suba ken nana goto maɗo de mbiya ɗum min jetti ɗum de wallahi waɗni amin teddugal hande men wallahi en tampe on nde ñaɗa oyo kono en hajji hodde min balli en de kono ma hudde noon kam Jibi. mbaɗa sennan baba ɗon en komi sohluɗel saabi Allah anne ni o kay leel an je oɗon o ne Mani wona hedde man lelto an fambi gacce. an famɗamen ɗum gay Fambi gacce kay man debbo mawɗo. nde hajjirle anni ko jaakatma Ala debbo mawɗo ani pewde sur lella sur jomba. mayde fana haɗa jom Walla mi leloto jibi. Jibi walla mi leloto. leeɗo Ay tawi nanta Ay barkal barke ba billahi wallahi Jonnon en miije. sa yiɗi acce mawlal mena ane ko ɗum ne kaɗa ɗum am suudam sabi Allah. Sabi jeno Allah. halle leyto Mi annda leloto jibi sa ɗum a ƴewat lella. Eyi. Ɗum am suudam. Ayi a anda aduna jibi. hajjere ni yiman ha hoɗo leytoon ƴeewo e mbaar lelɗa walla goɗɗum mani wona ko suudam hen lelotoɗa an aɓuri dañude meppit dow leesam he
metti Batal mala. immutan im Barki Rasulullah lelta. barki rasulullah mamile Allah. attamile an pewande suuda men alel sunde alel ta kande suuda men an boni gat An boy ngaddi ga. an meppata ko resoy difto dañ komba Barki Rasulullah lelta. bedum kaalo an gonda famdade hakke awa lelo ngoppa suudam Anna. Amon ta dambor nuka. Dambor nuka. sayiduma diftot Dambor ga sa. mbimi a waɗat comma daña deb Ana an min mbalden poɗɗa mbala ko Billah lelta. Billah walla lelta. Yartiga. Dul. Dul. Ay! Wuru! Ay! Mboni war bi janan. Yalte, yal. Wuru he. Barki Rasulullah warta do nedda galle mbeɗen jagdi. Mboni war bi. Wari! Ay! Yal, he. Yal. Jibi dar yalta, yal. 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 Ma yalta gano. ما كما تشمل مسكت ما كما تشمل سيد جبها جميع جميع Ey Allah. Mokim gurgula. Salam marahan jim. Nyaw. Ah. Hey, warset an hey, warset. Gujo. Sudah mas. Wala sudah. Wala la. Ada wala mata ko biyak. Ay mbay harma an jata su ñaar bona do he. Herim la. Gujo. Dara gujo. Amatu wadi. Sayr se. Ni lay fa. Gujo ga gujo. Yal suda. an mbattaka Metti suda mbota. an mbattaka ji Wana suda. suudu ma noon ngara lella to o Lela ke mudi. Wonno ko jebade. Har hedum la debba. Ni pona non bafa leliga Allah seedi. Wala bafa. Bafa Daado bande gila naada mbede jema. Ko wanno? Wallahi har me jam. Wonno ko jebade. Suñaabe en do ngono jemma billahi walla. O suña. An ka say mawda. min de kam ma waɗi kam gat Say billahi an kam jibat sen Ande mi deja. min hay baba bo. hersa O ko say wa. Chaka mawdo wa. ɗum kam adon jarani ɗum
sa sisa ke ngel tan ciisɗa ɗo a mbarka ne e yal suuda ande mo jahen hay sa ma yide kam ko barral e immo tan im jibi im ngila mi waɗani ma haydara wonde cagga waay waɗani ma haydara holto waɗa kam min ko kañum tan e im jahen to mama ɗo suudonɗa yaltan mine jimmi kam suba fof tan in kollami keso ɓennu an jeena bacco o mi accata oɗo ko sasare oɗo waay mbeɗa selli yo yal suuda wattangi ɗum eyi wallam sabi Allah wallam tan sabi Allah jahan lelɗa mbaare ha suba woppum lelende suuɗon suudma a meppo kay a sellay jib ayi noon ay ndu suuda yaltan a yaltan waɗo lel koɗa mbiya haɗɗo lelom yaranama seddere de o wonno jeena ba selli bo ala yaafo ummo lelo jeena ummo jahe ummo jahen an temmo comme gasɗo bo nane jeena ba subak nani har kam yaafo affaire tan subak mamire ɗum sare mawɗo billahi o kay guila jiiɗo mi andi o ko bandi guila kewo ha joni no waɗa tan affaire sasayagal muɗum bandi mawɗo jogoɗa komi yiyanima mbeɗa yiwma nde mbatta natta maniére uji maji min ɗaccuma nder sare mawɗo ayyo wallahi sa renake ɗo ɗaccitta koto addi kam ko ɗo hande ko yewtidde e ma ko hulludema aduna haalandema dewgal welani ko muñal a naatino e dewgal wona bonde ma wona wasde ma yiɗ kono ko kala ko jiiɗa e aduna wonɗo hen foti ko ɗon Allah fonde huuɓi natɗa ɗo natɗa hande wona yiɗi ma wona yiɗi am wona yiɗi baay ma kono ko konngol o addana galle mum enen fof eɗen jooɗi o totta teddungal ngal o ƴeewi dow o ƴeewi less dañal wa'ani noon te ko aduna windori noon ne o ƴeewi ala ko dañi hande e ngalu sona an o wiɓe mami wat ko goto feera wat ñalade nde yetti yimɓe ndeggotiri jahi jotti aduna fof na dari aduna fof na keɗi bayma ƴeftuma tegma e hakkunde jamanu wi he kala liɓɗo kam mbiyatmi o ɓiyam fof en nani aduna fof nani hay mbo arano ñaɗum e nder daje he ɗon nde daje o fusi a nani par ce que ko haali wonata fof en nani ñalande foti il faut naata ɓe ngari ɓe namniti wona yiɗi mum ñaɗum a yi réaction bo bay ma waɗi a yi kam a yi Dieynaba mawna kono feere ala il faut ɗum daña ko ɗum tekma ɗo hande ɗum ko tekma ɗo noon hande jabra hen Allah beltanimi Allah e nelaɗo mum beltanimi jinnaɓam beltanimi bayma beltanimami beltima e dow ni no garduɗa ɗo ay ni no tawruɗa ko ni weli hande kala ko tawma ɗo tawna weli ay ñande ɓe jooɗi heɓe lamɗo bayma ayi hatrayu o mbo waɗi ayi ni no o waɗi ayi ni no minen fof min mbayi kono nde haala ha pari mbiɗa baabo mami jaɓ dagi an fof belti jaɓɗa konngol babma jaɓɗa konngol amen garɗa jooɗiɗa ɗo e teddungal ma e teranga ma bon ko Allah rek yoɓatma yo Allah yoɓma yo Allah yoɓma nde ñamade yo Allah teddino ko wona ɓurde ɓerde am heewi yaay oto wullu par ce que a wulli tan wullinat kam mais jinmek
belna ɓernde ma ganda min ɓiɗɗama oya mi hersintam hay lawol gotol mi yetti Allah mi yetti on onon jinnaɓam dewgal ngal mi anda mbiɗa yiɗi mi anda mi yiɗa kono noon Allah yidde babam taki miɗo ara hande kono kala no ɗum wawi wa mami muñ hena wela mami muñ hena metta yeey so waɗi ni hono mbaɗatmi a hokkata kam mi lay hoto wullu mami muñ ɗo hena wela mami muñ ɗo hena metta mbiɗa yiɗi babam ha mi gumrani ɗum a wii yeesa aduna fof rim fof heɓe jooɗi babam tegimme ka lerende geew jooɗimi ɗon wiimi leɗɗo fof hande walata ɗo neɗɗo noon ala ko dañi ko wona konngol mum te ngal dewgalam mami jooɗa hengal mami muña hengal ko muusi yo ko weli fof ma tawam ɗo mi ƴeewani ko tawmi ɗo yokko mi tawani ɗo ƴewmi koko liggotomi ko ɗo jangga jam sabu mbuutam mi yina no gondirɗa babam ko ƴoccumi ko joni mi feera yi gimmiɗa ɗon mi feera yi kumbuɗa yaay tega anneyimi happol min ko gonga de mi resanoma kono ko Allah waɗi fof ittat sa wurima maay si welima mettu jinmi noon sa yeehi pompa gonɗi maɗi ha laaɓa miɗoma yet miɗoma ñakano Allah moƴƴere kala ko jiɗɗa e dewgal ma yo Allah hokkuma hen amin ya rabbi woɗɗo belamma won kumpa e ma yo Allah accitma e bamma aussi amin ya rabbi e kala juɗɗo mala amin mi weltanima amin ya rabbi mi weltanima bammaɓe kadi amin ya rabbi mi weltanima onon ɓiɓɓamɓe fof amin guilandema e mawna ha e kala tawa merci otulli ya de oto wullu de